Suratu Shu'ara'i makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Suratu Shu'ara, kangol kadi ko ngol makkiya. Ngol wi'ilama Suratu Shu'ara'i sabu fi yimoɓe no janta e nder maggol. Tasin Mim, wallahu a'lam bi muradi. Allahumma si wona woɓɓe innayi ka tafsir, ta on ko tuluhu wa qudratihi. Sin on ko sana'uhu, mimu on ko mulkihi. Kono ko raɓɓiɗi kon wiide huruful munqati'a. Wallahu a'lam wa a'lam bi muradihi. Tilka ɗum ɗo ayatul kitabi ko ayaji deftere nden ni al-mubini feeñuɗe. La'allaka no gasa anno Muhammadu bakirun a ɓittine nafsaka wonki makin Allah yakunu fi ɓay ɓe wonali mu'minina gomɗinɓe. Inna sha si miɗe yiɗi nunazzil min jippinay alayhim e dow maɓɓe minas sama immorde ka asama ayatan mande. Fa zallat nde, fa zallat wonta anaqum daaɗe maɓɓe ɗe laha wonande nden mande khadina ko ɓe yankinaniɓe nde forcé. Ɓe mana si miɗe yiɗi min doola ɓe ɓe jaɓa. Kono min watta ɗum. Ibnu Adama on no taga accira alkhiyarata suɓagol ko ɓurani mo wo. Imma shakiran wa imma kafuran. Ko imma o suɓike laawol yeddirgol ngol, imma o suɓike laawol yettirgol ngol. Inna hadaynahu najdain, min fewnimo e laawi ɗin ɗiɗi. Hande kadi ko suɓi wo, no wallihi ma tawalla. Min fewtinamo e ka o fewti ɗon. Wa ma ya'tihim, araali ɓe min dhikrin immorde waaju min arrahmani immorde kalla muhdasin kesu fuɗɗungu. Illa kanu sona ɓe laatike anhu e ngun ɗon kadi mu'ridina ko ɓe ɗurniɓe. Faqad kaddabu gomɗiɓe fenni fa sayatihim aray ka ari ɓe amba o khabar ma kanu kon ko ɓe laati bihi muɗum yastahzi'una ɓe jala. Awalam yaraw e ɓe yiyali ilal ardi faade leydi ndin kam ambatana ko jel woni ko min fuɗini fiha e mayri min kulli zawjin immorde e kala noneji karimin labaɗi tedduɗi. Inna fi dhalika ande woni e ɗum ɗo la ayatan mande wa ma kana wonali aktharuhum ko ɓuri hewde e maɓɓe mu'minina ko ɓe gomɗinɓe. Wa inna rabbaka anno joma lahu al aziz wallahi kanko ni tedduɗo on arrahimu yurmeteɗo on. Wa idh nada rabbuka an tuma nde jomma nodduno Musa nde Musa anskoni itil qawma artawa ɓe yimɓe azzalimina toñuɓe wajoɗaɓe. Qawma Fir'auna yimɓe Fir'auna ɓen. Wi'aɓe ene ala yattaquna eɓe hulata, ɓe hulata lan, ɓe acca rewgol goɗɗo ngo ko hinami. Annabi Musa o jaabi qala wi rabbi jomi inni min non akhafu miɗo huli noon an yukadibuni fi taɓe fennan dey, wa yadiqu sadri kadi min ɓernde an nden ko hiɓɓinde, ko sokinde, ko alana wonana mettay lan. Ko ɗum o torino Allah ka suratu Taha to Allah ittanimo. E kadi wala yanpaliqu lisani ɗengal an ngal yewtata ko laaɓi. He, ko ɗum fo o torino to Allah ittanimo. Fa arsil ila Harun, miɗo faala ya nelu ko to an Haruna. E waɗa on ɗon nelaɗo. Wala hum no wodani ɓe kadi alayya e an ɓay ko gonga kam miɗo mari jungo maɓɓe to gambon bakkatu mo mi huuyi. Mana ko wari ko wonki kono eɗen andi o na e hoore teware. Allah fa khafu miɗo huli an yaqtuluni fi wata ɓe wara. Qala Allah dali kalla ɗiɗo fop tamapine mi regili. Fadhaba yahe bi ayatina wondude e ayaji an ɗen inna menen ma'akum wondude e mum mustami'una meɗen jenti on. Fatiya Fir'auna alayka Fir'auna faqula wi on inna menen rasulu rabbil alamin. Ko men nelaɗo Allah jeyɗo windere nden on. An sikoni arsil accu to ma'ana wondude e amen bani Israil. Qala ɓay ɓe ari ɓe yettini ɗum kanko Fir'auna o inni ene Musa. Alam nu rabbika fina walidan. Ene men wonali ko menen woni jeyɓe maɓɓen ko menen wonma ne'ude. Fina hakkunde amen ɗo walidan ila ka wonnoɗa boobo ene ɗum wona no woniri. He? Men wonali ko men wonen wonma ne'ude ɗo walidan ila ka wonɗa boobo. He? Ay sakhiran ko a payko ya Musa wala bista ñiiɓuɗa fina hakkunde amen ɗo min umrika. Immorde gurdam maɗan ha timminɗa duuɓi 30. Ko ɗum woni ko ɓe waɗi ka tafsir 30 sana, duuɓi 30. Wa fa'alta huwuɗa fa'alata ka golle ma allati ɗen fa'alta ɗe golluɗa, ɗum woni wargol wonkikin. Wa anta tawi an on sumati minal kafirin, ko a jeyaɗo e yedduɓe dulluɓe, wa anta an minal kafirin, ande ko a jeyaɗo e dulluɓe, nemaji an ko mi nemini ko e ma, bi mana moƴƴireji ko mi moƴƴi kon e ma. Qala Musa, Annabi Musa maaki, "Hi, mi huwi ko ko yuɗa ɗo kono, fa'altuha mi huwi ɗum idan on tuma wa ana tawi mi min ad-dallin, ko mi jeyaɗo e majjuɓe, ko mi jahili on sumati hari, mi anda, he? Awa fa farirtu, on sumati mi dogi, fa farartu mi dogi, minkum immorde e moɗon, lamma khiftukum, tuma nde mi hulno on wata on wara. Ɓay mi yehi ton, fa wahaba li rabbi, joomi an okki lan ton hukman faam, sabu waɗugol lan annabaajo, wa ja'alani, waɗi lan minal mursalin, jeyaaɗo e nelaaɓe. Kere non, wa tilka ni'matun, ko ɗum ɗo woni neema ko moƴƴiɗaa e an, tamunnuha alayya, mo hiɗa mantora e hoore an, Fir'awna, anndintinaa lan, an abatta, ko ɗum waɗata haa ya'a maccinɗin Bani Israila, Bani Israila fow, fii ko moƴƴiɗaa e an min tun, ɗum no wona sabu ya'a maccinɗin leñol amen ngol fow. Adote maccinɗinaa lan min mo moƴƴiɗaa e muɗum on, ɗum waawataa wonde, ko ɗum woni julɗo, ko ɗum woni neɗɗo, ko ɗum woni hiranɗo diina mum e leñol mum. Tawata kanko o waɗeede goɗɗum hino ɓurani mo dii leñol makko ngol waɗeede goɗɗum. Luuti e leñol mum, yahuɗo tawti leñol goo fii kanko tun yo o welnu leñol makko ngol yo sa'o. Leñol makko ngol yo ware, yo soke. Leñol makko ngol yo fii mum liɓe, yo ombito. On ɗon luuti, wonaa no wa'etee. E qala Fir'awnu, Fir'awna wi'i, ene, wa ma rabbul alamin, ko woni Alla jeyɗo winndere taw hara naa mi? Qala, toujours o anndi Annabi Muusa ko marɗo hikma, o ko marɗo ganndal, o jaɓataa wi'ude ko kaarigoy haa nde o wi'ata ko ni. O wi'i, rabbu samawati, ko Alla jeyɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wa ma baynahuma, e kon ko woni hakkunde majji, in kuntum, so laatike, muqinina, ko on hooliiɓe. Qala, o wi'ani kanko, ko ɗum woni Fir'awna, liman hawlahu, ɓen wonɓe takko makko, ala tastami'un, on alaa nande ko Muusa on wi'ude kon? Qala, o wi'i, rabbukum, ko joomi mon, ko woni joomi mon, Annabi Muusa maakude jooni, ko woni joomi mon, wa rabbu abaikum, e jeyɗo baabiraaɓe mon, al awwalina, addiiɓe ɓen. Qala, o wi'i, rabbukum, ko jeyɗo on on, wa rabbu abaikum, jeyi baabiraaɓe mon, al awwalina, addiiɓe ɓen, ko on men wi'ude Alla. Qala, kañum Fir'awna wi'i, inna rasulakum, anndee ɗo nelaaɗo mon, alladi ursila ilaykum, nelaaɗo e mon, la majnun, o feeti. Mi ñawnday mo non jooni. Qala, o wi'i kanko Muusa toujours, mo kontinde haala kan, koni yo a ta hawju, miɗo yeetaade ma ko woni Alla, rabbul mashriqi wal maghribi, ko jeyɗo funnaange e hirnaange, wa ma baynahuma, e kon ko woni hakkunde majji. In kuntum, so laatike, ta'qiluna, ko on haqqilooɓe, ɓay ɗon felliti, ko bewɗo on waawataa wi'ude ko onon jeyi ɗum. Qala, wi'i kanko Fir'awna, hey ka Muusa, la in ittakhadta, ko mi umma haalande, so a débrouille haa a ɗaɓɓi a jogitike ilaha reweteeɗo goo, gayri, ko hinaa lan min, la aj'alannaka, mi waɗete, minal masjunina, jeyaaɗo e sokaaɓe, prison ferme, ko ɗum tummaade ko mi haalanay ma. Qala, Annabi Muusa maaki, e, awalaw ji'tuka, hay si mi addanii ma, bi shay'in, maande, mubinin, feññinde wonde ko mi nelaaɗo. Qala Fir'awna, fa'ti bihi, awa addi nde, in kunta, so laatike, minas sadiqina, ko a jeyaaɗo e goonguɓe. Fa alqa, o bugi, asahu, tuggordu makko ndun, fa ida hiya, tawi tuggordu ndun, su'banun, ko mbollil, mubinun, feeñungil. Wa naza'a, o takki, yadahu, junngo makko ngon, o sorti ngo ka ley newdi, fa ida, tawi ngon kadi, bayda'u, ko ngo ranewo, linnazirina, wonande ndaarooɓe. Qala, wi'ani, lil mala'i, hooreeɓe mbattu ɓen, hawlahu, takko makko kanko Fir'awna, he, watte hakkil de, inna hadha, annde no Muusa o, la sahirun, wallahi ko mbileejo, alimu, annduɗo mbileyaagal, non ngoy kadi wonaa petit affaire. Mi yetto on non, so on wattaali yiili, yuridu, ko o faala, an yukhrijakum, ko nde o yaltinta on, min ardikum, o itta on e leydi mon ndin, bi sihri, sabu mbileyaagal makko. Jooni non, fa maada ta'murun, ko honɗum wi'uɗon, ko honɗum diisondirɗon? Qaalu, ɓe wi'i, menen ko men wi'i, arji, ko ya ruttu mo o hoota taw, akhahu, kanko fof e koto makko. Ɓaa ko mbileyaagal o hoolori, fab'ath, nela, fil madaa'ini, e ce'e ɗen fof, hashirina, ɓe mooɓa, ɓe adda, ya'tuuka, ɓe addana, bi kulli sahharin, kala wowɗo mbileyaagal, moƴƴa non, alimin, annduɗo fii mum. Firawna tawi kañum ko feere nden ni ka haqqille makko. Ɓe waɗi ɗum, fa jumi'a as-saharatu, mbileeɓe ɓen fof mooɓondiri, li miqati yawmin ma'lumin, fii argol e waqtu ñalaande anndaande. He, ɗum woni yawmu zina. Wa qila, ɓe wi'ani, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, hal antum mujtami'una, taw si on aray mooɓoɗon tawde ɗon fen on hakkunde amen e Muusa? La'allana, no gasa menen, nattabi'u, men jokka, as-saharata, mbileeɓe ɓen, in kanu, si ɓe laatike, humul ghalibina, ko kamɓe woni ko fooli. Sabu kamɓe ko mbileeɓe ɓen ɓe tanƴinaninoo polgal. Kono goonga e fenaande jippira ila anna dawi, kono haa hannde fenaande liɓaali goonga. Falamma jaa as-saharatu, ɓay mbileeɓe ɓen ari, qaalu, ɓe wi'ani taw li Fir'awna, Fir'awna yo ɓe yewtu taw e hoore ko ɓen gollude kon. Ɓe inni, ene Fir'awna, a inna lana la ajran, est-ce que meɗen mari njoddi taw? In kunna, si men laatike, nahnul ghalibina, ko menen woni ko fooli. Qaala, wi'i ɓe, naam, wa innakum, onon, idan, on tuma, la minal muqarrabin, haray ko jeyaaɓe waɗaaɓe proche ko gouvernement on. Hein? Qaala lahum Muusa, anna Muusa wi'ani ɓe, awa jooni, alqu, fere, ma antum, kon ko tawi onon, mulquuna, hiɗon mari feragol. Ɓe feri. Fa alqaw, ɓe feri, hibalahum, ɓokkoy maɓɓe koy, wa isiyahum, e cawoy maɓɓe koy. Wa qaalu, ɓe dari ɓe inni, bi izzati Fir'awna, men wondiri teddungal Fir'awna, sabu kamɓe ɓe anndaa garanjo ɓuri Fir'awna. Inna no menen la nahnul ghalibuna, ko menen fowlata ɗo hannde. Fa alqa Musa, annabi Musa kadi firi asahu tuggordu makko ndun, ya akhi. Fa idha hiya, tawi tuggordu ndun, talqafu, hindu moɗa, ma yafikuna, denndanangal ko ɓe fefindi kon e penale. Fa ulqiya saharatu, mbileeɓe ɓen suuyi, sajidina, ko ɓe sujjuɓe. Qaalu, ɓe wi kisan, amanna, men gomɗini, bi rabbil alamina, Allah jeyɗo winndere nden on. Ɓe hattaali ɗon fii wota Fir'awna sikku ko kanko, ɓe inni rabbi Musa wa Harun, ko Allah jeyɗo Musa on jeyi Harun. Qaala, Allah daali, qaala, afwan, Fir'awna laanatullahi alayhi wi, e amantum lahu, on gomɗini mo, qabla an adana lakum, ko adii mi yaanande on. Innahu, mi anndi o, lakabirukum, ko woni mawɗo mon, alladi o allamakumu sihra, on ko anndini on mbileyaagal. Fala sawfa ta'lamuna, aray anndon on waɗi ko waɗataake, sabu la uqatti'anna, wallahi mi taƴay aydiyakum, juuɗe mon ɗen, wa arjulakum, e koyɗe mon ɗen, min khilafin, immorde e luutondiral. Wala usallibannakum, et puis kadi wallahi mi fempay on ajma'ina, on denndaangal. Mi halkay on. Qaalu, ɓe wi, la dayra, ella wo alaa, tana e baasi wo alaa. Inna, menen, ɓay si men maayi, ila rabbina, ko faade ka Joomi amen, munqalibuna, on ko men ruttoto. Inna, menen, natma'u, meɗen tanƴini, si men maayi fii Allah, an yaghfir lana, nde yaafoto men rabbuna, Joomi amen, khatayana, ɗi bakkatuuji amen, ko men waɗi ila men taga. An si koni kunna, men laatike, an kunna, si tawi men laatike, awwalal mu'minina, ko men adii, ko menen woni adiiɓe gomɗinde Muusa. Meɗen tanƴini Allah yaafoto men sabu ɗum. Wa awhayna, men wahayni, ila Muusa, faade Muusa, an uskun, asri bi ibadi, yaade e jiyaaɓe am ɓen ka jemma ɗo, taw won haa weeta, innakum, onon, muttaba'una, kon jokkiteteeɓe, ko ɗum waɗi si ko yon buusu law. Fa arsala Fir'awnu, Fir'awna neli fil madaini, e kay ɗen fof, hashirina, ɓe mooɓi. O waɗi laan, ɓe tappi tabalde, ɓe waɗi décret yo fof mooɓo ara. Mi maana ɓe ataaka annabi Muusa e yimɓe muɗum ɓen bimbi law ka subaka. Tawi noon Allah subhanahu wa ta'ala, wa makaru wa makara Allah, tawi Allah fewji yamiri ɓe yaltu ka jemma ɗon. Ɓe haldi dawgol bimbi law, ko ɗum woni ataako e annabi Muusa en. Allah wi ɓe yaltu ila jemma. O wi kanko Firawna, inna haula'i, annde no ɓee ɗoo, Muusa e gomɗinɓe mum ɓen, la shirzimatun, ko ɓe dentel, qaliluna, fanɗungel. Annda noon wonaa, c'est pas la quantité, c'est la qualité. Wonaa ɗuuɗugol huunde nden ndaaretee, ko kellugol mayre. On ñaakil gootu no ɓuri sasa tew cuuɗi. Wa innahum, no kamɓe, lana, wonande en, la gha'izuna, ɓe moninii en. Ko ɓe diltu ngokkuni, ɓe dekonii e men. Hein? Wa inna, no enen, la jami'un, ko en dentil molanaangel, hadiruna, rentiningel e mum, en du'a ɓer heneede. Allah daal, fa akhrajnahum, men yaltini ɓe, min jannatin, min itti ɓe e jardenji, wa uyunin, e canɗi, wa kunuzin, e ngaluuji, wa maqamin, e pilasiiji, karimin, labaaɗi. Kadhalika, ko hono ni, wa awrasnaha, men roniniri Misra, bani Israila, bani Israil, fatba'uhum. Jooni noon ɓe jokkiti ɓe no mushriqina ka puɗal naange nge. Falamma tara al-jam'ani, nde koneeli ɗin ɗiɗi yi'indirno ɓe yimɓe annabi Muusa ɓen, ɓe haa heddike lumbugol bahar on, kono alaa ko lumbire maayo ngo. Ɓe darii, ɓe paani ɗon ko honno ɓe waɗata. E nder ɗum tun ɓe haynoyi koneeli ɗin, Firawna e koneeli mun ɗin no ara. Firawna e koneeli mun ɗin kadi haynii ɓe no ari haa kam binde maayo paani, ɓe hooli yo ɓe taw ɓe ɗon, ɓe ɗannina ɓe ɗon. E nder ɗum, Wala ashabu Muusa, yimɓe annabi Muusa ɓen wi'i, inna, no enen, e annabi Muusa, lamudrakuna, en hewtitaama taw ko no waɗeten. Qala annabi Muusa maaki, kalla, wonaa non, inna ma'iya rabbi. Wallahi, annde no wondi e an Joomi an, sayahdini, o fewnay lan laawol ngol rewreten. Enen kadi Allah, ɗen hoolorɓe Allah, sabu ɗo welaa hoolorde Allah, hino ayɓe ɓen hewti e hino ndiyan ɗan. Hein? Pellet Allah danday lan ɗo, no wonaa julɗo kala waawi ɗum. Fa awhayna, men wahayni, ila Muusa, an si kon adrib, tappir bi asaka tuggurdu ma ndun albahara maayo ngon, fanfalak ngo fecci, o waɗi ɗum, o tappiri maayo ngon, tuggurdu ndun fanfalak ngo seeki. Hein? Ɓe heɓi ka ɓe rewa, fa kana laati kullu firqin kala feccere, kala fecco ka tawdil azim, no pellil moolanaangel. Ɓay o tappi baharu on, hein? Yoori ɓeeɓi haa ley ɗama ndiyam woniri fello ñaamo, ɗama woniri fello nano, foosewol waɗi ka hakkunde, wa yeru tarawowal ɓe rewi ɗum ɓe lumboyi. Summa aghraqna al-akharina, refti men yooli hedditiiɓe ɓen. Wa azlafna, men takki samma ɗon al-akharina, hedditiiɓe ɓen, ɓaa ɓe lumboyi, men takki hedditiiɓe ɓen ɗon, wa anjayna, men dandi Muusa, wa man ma'ahu, e ɓen wonduɓe e makko, ajma'ina, denndaangal, summa aghraqna al-akharina, refti men yooli hedditiiɓe ɓen. Inna fi dhalika, annde woni ɗum ɗo, la ayatan, maande, wa ma kana, wonaali, aktharuhum, kono ko ɓuri heewde e maɓɓe, mu'minina, hino gomɗina. Wa inna rabbaka, no Joom ma, lahuwal azizu, kanko on tedduɗo, arrahimu, yurmeteeɗo o. Watlu alayhim, janngu e dow maɓɓe, naba Ibrahima, habaar Ibrahima, fi Muusa, si gasi. Idh qala, tuma nde o wi'anno li abihi, ben makko Azara, wa qawmihi, yimɓe makko ɓen fof, o wi'i, he, ma ta'buduna, ko honɗum wonɗon rewde? Qaalu, ɓe wi'i, na'budu, meɗen rewde asnaman, sanamuuji, fa nazallu, men wonta laha, wonande ɗiɗo, akifina, meɗen ufinanii ɗi, meɗen rewa ɗi. Qala, ɓe wi'i, hal yasma'unakum, tawi si hiɗi nana hito mon, idh tad'una, tuma nde nodduton ɗi. Aw yanfa'unakum, kaa hiɗi nafa on si on rewii ɗi. Aw yadurruna, kaa ɗi lorray on si on jaɓaali ɗi rewde. Ɗum ɗo fof muɗum ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe jaabi, ɓe inni oye. Ɗum ɗo fof waɗata ɓay ko goonga on. O wi'i, a ko honɗum le rewanton ɗum? Qaalu, ɓe wi'i, bal, si koni wajadna, men tawi, aba'ana, baabiraaɓe amen ɓen, kadhalika yaf'aluna, ko ni men tawri hiɓe golla. Menen kadi wa ala atharihim muqtadun. Menen kadi men iwtiri ɓaawo maɓɓe, men ñentini. Nokku goo ko non ɓe haaliri e suuratuuji goo. Qala, wi'a, awa fara'aytum, yeetee lan, ma kuntum, ko ko laati on, ta'buduna, hiɗon rewa. Antum, onon, wa aba'ukum, e baabiraaɓe mon, al aqdamuna, feƴƴunooɓe. Fa innahum, no ɗiɗi wonɗo rewde, aduwwun li, ko ɗi gaño an, ko mi gaño majji, illa rabbal alamin, si wonaa hara ko Allah jeyɗo winndere nden o rewɗon. On ɗon non, si ko on ɗon rewɗon, ko en gooto. Alladhi, ko on, khalaqani, tagi lan, fa huwa yahdin, ko kanko woni ko fewnata lan. Walladhi, ko kanko, huwa yut'imuni, kanko ñamminta lan, wa yasqin, o yarna lan. Wa idha maridtu, si mi nawni kadi, fa huwa yashfini, ko kanko sellinta lan. Moodi Annabi Ibrahima no mari tawhiidi timmuɗo honno ɗum ɗo fof himo hooli ko Allah waɗata. Walladhi, on Allaajo, yumituni, ko kanko kadi warata lan goy ko mi neeɓi wuurude. Summa yuhyini, refti o wuurnitoya lan kadi ko mi neeɓi mayde. Walladhi, ko on kadi goy, atma'u, mi tanƴini, an yaghfira li, wonde no waawi lan yaafaade, wonde yaafoto lan, khati'ati, bakkatuuji an ɗi, wonaa goɗɗo goo. Yawma din, ñalaande njoddi kuuɗe. Rabbi Joomi, habli, okkan, hukman, ñaawre, wal hiqni, ƴeeŋindinaa lan ko ɗum wattidaa lan, bis salihina, e moƴƴuɓe ɓen, Allah daali mi jaɓi. Waj'al li, waɗanaa lan, lisaana sidqin, ɗemngal goongal, fil aakhiriina, e sakkitiiɓe ɓen. Waj'alni, waɗaa lan, min warasati jannati na'im, jeyaaɓe e ɓeronooɓe aljanna neema. Waghfir li abi, yaafoɗaa ben an. Hari on say non o anndaali goɗɗo torantaako keefeero yaafuyee. Nde o anndunoo, falamma tabayyana lahu annahu min ashabin naari, tabarra'a min. Tuma nde o anndunoo baaba makko ko aaden keefeero, keefeero du'antaake, o pottitino e du'a on, hannde kadi o torananooki mo. Innahu, no ko woni, no ben an, ɓay ko mi wowol goonga, kaana o laatike mina dallina, ko jeyaaɗo e majjuɓe. Allah mi torike ma, wala tukhzini, wota hoyno en, yawma yub'athuna, ñalaande ummital. Si tawii non wonii min mi yehii aljanna, ben an haɓɓaama, naɓaama yiite, haray ɗum ko hoyeende. Yawma la yanfa'u, ñande tawi nafoytaa, maalun, jawdi, wala banuna, wonaa ɓiɓɓe worɓe, illa man ata Allah, so wonaa on arduɗo ka Allah, bi qalbin salimin, e ɓernde hisunde. Ko ɗum woni ko mi tori ma. Ko du'a Annabi Ibrahima on ni. Wa uzlifatil jannatu, aljanna on ɓanne, lil muttaqina, wonande hulooɓe Allah ɓen, yo Allahu on waɗ en jeyaaɓe e maɓɓe. Wa burrizatil jahimu, jahimu on kadi feññinane, lil ghawina, wonande bewɓe ɓen, wonaa fof yi'ata jahannama. Nge ɓannete ka darngal, kono ko naatayɓe e magge ɓen yi'ata nge, enen en yi'ataa nge fii wota en ɗenƴo. Yo Allah dande en jeyeede e yi'ooɓe jahannama, sakko naatooɓe e magge. Wa qila lahum, ɓe wi'ana enen, ayna ma kuntum, ko honto woni kon ko laatinoɗon, ta'buduna, hiɗon rewa, min dunillahi, ko hewta Allah. Hal yansurunakum, taw si ɗin no walla on, aw yantasiruna, ma kanji tigi taw hiɗi wallindira. Fa kubkibu, ɓe hippe, ɓe une, fiha, ka nder yiite, hum, kanji reweteeɗi ɗin, wal ghawuna, e bewnooɓe jokkiɗi ɗin, hino rewa ɗi fof, ɓe bu'inay ka nder yiite. Wa junudu Iblisa, e koneeli Iblisa, ajma'una, ɓe denndaangal ɓe bu'inay ka nder yiite. Qaalu, ɓe inna, wa hum, hara kamɓe, fiha, ka nder yiite ton, yaqtasimuna, hiɓe yennindira, hiɓe yeddondira, hiɓe wenjindira, ɓe diskita. Inna tallahi, men woondiri Allah, in koni kunna, men laatike, la fi dalalin, hari meɗen e nder majjere, mubini, feeñunde jaka. Ko wonnooɓe rewde ɓen, ɗoftan, wonnooɓe ɗoftaade jokka ɓen, ko ɓe woni wolde ɓen. No jaka non hari meɗen majji, ko hannde non ɓe anndi ɓe majji, anndi ko ganndal ngal nafata. Ɓe inna jaka non hari meɗen majji, idh nusawwikum, tuma nde men fonndindirta on, men fonnaynoo on, bi rabbil alamina, e jeyɗo winndere nden, on jaka naa on huunde, fewndo men fonnaynoo on Allah, jaka non hari meɗen majji on say. Wa ma adallana, majjinaali men, illa al mujrimuna, si wonaa ɓe banndiiɓe. Fama lana, alanaa men jooni non, min shafi'ina, immorde e tefanooɓe, wala sadiqin, wonaa giɗo, hamimin, yurmeteeɗo men. Falaw anna lana, e hara hino woodannoo men, karratan, ruttorgal ka aduna, fanakuna, men laatotono, minal mu'minina, jeyaaɓe e gomɗinɓe ɓen, men welditataano jaka e ɓee ɓe men weldi ɗoo, men jokkataano ɓe, hay hiwrondiral wonataano hakkunde amen. Allah daali, ko ninsugol fewndo ninse nafataa musiɓɓe. Inna fi dhalika, woni e ɗum ɗoo, la ayatan, maande moolanaande. Wa ma kana, laataaki, aktharuhum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, mu'minina, ko ɓe gomɗinɓe. Wa inna rabbaka, anndu no Joom ma, lahuwal azizu, ko kanko woni tedduɗo on, arrahimu, yurmeteeɗo on. Yo Allah teddin en, yo Allah yurme en. Si ɗum feƴƴi, kaddabat, fenniino kadi, qawmu Nuuhin, yimɓe annabi Nuuhu ɓen, ɓen fenni almursalina, nelaaɓe ɓen. Idh qala lahum akhuhum, tuma nde musiɗɗo maɓɓe wi'annoo ɓe Nuuhun, annabi Nuuh, "Alaa tattaquuna, en hulataa Allah, accon shirku, rewgol Laata e Uzza e Manaata, rewon Allah. Inni min lakum, wonande on rasulun, ko mi nelaaɗo mon, aminun, holniiɗo, mo alaa on fenande, tippuɗo ka tiiɗi. Mi torike on, fattaqullaha, hulee Allah, wa ati'uni, ɗoftoɗon lan min Nuuhu. Ko min on waajaade kon, wa ma as'alukum, mi lanndaaki on, alayhi, e dow mum, min ajrin, immorde e njoddi woo. In ajriya, njoddi an ndin wonaali, illa ala rabbil alamin, so wonaa ka Allah subhanahu wa ta'ala jeyɗo winndere nden on. Mi torike on, fattaqullaha, hulee Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati'uni, ɗoftoɗon mi." Qaalu, ɓe wi'i, "Anu'minu laka, e hiɗa sikku men hooloto ma, men gomɗinte, men jokkete, hiɗa sikka ɗum, wattaba'aka, hino jokku ma, al ardaluna, koy jaasukoy, ɓe maraa moyen, maraa laamu, maraa jawdi, ɓe no iwtiri ɓaawo ma, menen e ɓen nanetaake, meɗen jooɗori nokku ngootu ma, meɗen jokki huunde wootere, men jokkataa ma, hiɗa wondi e ɓe." Maanaa ko politique no hawkira ko tami kon fii ko yaaɓi kon. O anndi ko ni Aba Jahal en kadi poosiranno Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Qala, wi'ɓe, "Wa ma ilmi, ko honɗun woni ganndal an hiɗon sikka, bima kanu, e ko ɓe laati, ya'maluna, e ɓe no golla? Ko honɗun woni ganndal an e ko ɓe jokki kon? In hisabuhum, hasbo e ɓe wonaali, illa ala rabbi, so wonaa ka Joomi an, law tash'uruna, sinno hiɗon annduno. Awa min, wa ma ana, mi wonaali, bi taridil mu'minina, ko mi raɗotooɗo gomɗinɓe ɓen few. In ana, mi wonaali, illa nadhirun, so wonaa ko mi waajotooɗo, mubinun, feññina." Qaalu, ɓe wi'i ko, "Ayyu Nuuhu, la in lam tantahi, wallahi sa haɗitaaki ya Nuuhu, la takunanna, wallahi a laatoto, minal marjumina, jeyaaɗo e rajmaaɓe, bi maana jeyaaɗo e waraaɓe." Qaala, o wi'i, "Rabbi Joomi, inna qawmi, anno yimɓe am ɓen, kaddabuni, ɓe fennii lan, faftah bayni wa baynahum, ñaawo hakkunde am e maɓɓe, fatahan, ñaawande, wa najjini, danndaa lan, wa man ma'i, e ɓe wonduɓe am, minal mu'minina, immorde e gomɗinɓe ɓen." Allah jaabini du'a on, ɓay enen en du'otaako, ko ɗon tarduɗen. Allah jaabinani mo du'a on, fa anjaynahu, Allah daali men danndi mo, wa man ma'ahu, e ɓe wonduɓe e makko, fil fulkil mashhuni, e nder laana humbuka kan. Honɗun? Summa aghraqna, refti men yooli, ba'du, ɓaawo men danndi ɓe, men yooli, al-baqina, hedditiiɓe ɓen. Inna fi dhalika, annde woni ɗum ɗo, la ayatan, maande jannde. Wa ma kana, wonaali, aktharuhum, ko ɓuri heewude e maɓɓe kamɓe yimɓe ɓen, mu'minina, hiɓe gomɗina. Wakkile wonon ka seeɗaaɓe. Wa inna rabbaka, anndu no Joom ma, lahuwal azizur rahim, kanko woni tedduɗo, kanko woni yurmeteeɗo on. Kadabat, fenniino, si ɗum feƴƴi, Aadun, Aadinkooɓe, al mursalina, ɓen kadi fenni nelaaɓe ɓen. Ɓe inna Nuuhu, yimɓe Nuuhu ɓen fenni nelaaɓe ɓen, yimɓe Saalihu ɓen fenni nelaaɓe ɓen, yimɓe Annabi Huudu ɓen fenni nelaaɓe ɓen. Orkele gooto kala ko nelaaɗo gooto nelaa e mum. Kono ka Islam, sa fenni nelaaɗo gooto, haray a fenni ɓeya fof. Sabu nelaaɗo maaki, "Al anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahid." Annabaaɓe ɓen fof ko neene gooto, baaba gooto, diina maɓɓe kan kadi ko woota. Kala mo fennuɗaa e maɓɓe, ko ɓaa a yi'aali on e on. Oya kadi sa yi'ino mo a fennayno mo, ɓay ko gootum ɓe addi. Idh qala lahum, tuma nde wi'annooɓe, akhuhum, musiɗɗo maɓɓe on, Huudun, "Alaa tattaquuna, en hulataa Allah, accon shirku, inni min lakum, wonande on, rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, holniiɗo, fattaqullaha, hulee Allah, wa ati'uuni, ɗoftoɗon mi. Wa ma as'alukum, mi lanndaaki on, alaykum, e on waajaade ko, min ajrin, immorde e njoddi, in ajriya, njoddi an ndin wonaali, illa ala rabbil alamina, so wonaa ka Allah jeyɗo winndere nden on. Atabnuuna, e on mahay, bi kulli ri'in, onon kala ka toowiti e leydi ndin, on mahay ɗon, ayatan, maande, ta'basuuna, ka fijon, naa ka rewon Allah, onon ka fijon, wonaa ka yeeyon, onon ko fijindaaru tun. Wa tattakhiduuna, hiɗon jogitoo, masani'a, kuɓeeje, la'allakum, a sikka onon, takhluduuna, on luttay ka aduna. So yi'ii cuuɗi ko yimɓe Annabi Huudi ɓen mahaynoo kon, sa yi'ii ɗum, a sikkay ɓe luttay ka aduna. Hakke ko ɓe mahaynoo ɗum, ɓe njanɗina, ɓe waɗa ɗum garanti. Moolanaangi suudu wooturu ndu, on yi'ay ndu miilan, tawa ndu lanndaaki renouvelede. Hakke ko golli. Onon on gollira e ndi leydi, a sikkay ko ɗo luttoton. Wa idha batashtum, si on lettay, batashtum, letton, jabbarina, lettande nde dundaranke lettata, bi maana onon kala mo nannguɗon, ko ɗum woni tawi ɗon waawi mo, on waɗata petit affaire, on lettay mo lette moolanaaɗe tiiɗuɗe. Onon ko ni woni no siforɗon, onon ko ni woni no waɗeteɗon, woni no waɗoton. Fattaqullah, mi torike on, hulee Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati'uni, ɗoftoɗon lan min wonɗo on yewtude ɗo on. Annabi Huudu alayhi salatu wassalam, o holli ɗum ɗo yimɓe makko ɓen, jikke si ɓe nanay ɓe jaɓa, ɓe waajito, kono ko neeɓuɗaa ɗowtude mo maraa suudu, a yiltoto, ko ɗum woni ɓe naataali. Tafsiru, wa idha batashtum batashtum jabbarina, ay wa idha akhadhtum, si on nanngii goɗɗo mo wawɗon, bil uqubati, sabu lettugol mo, akhadhtum, nanngiron mo, bi uqubatil jabbarina, nanngal dundarankeeɓe ɓen, tadribuna wa taqtuluna alal ghadabi, hara hiɗon wara, hiɗon piya e hoore ñaande. Ko ɗum woni firo maggal on. Fattaqullaha, hulee Allah, wa ati'uuni, ɗoftoɗon mi, wattaqullaha alladhi, hulon o Allaajo, amaddakum, ɓeyduɗon, hiɗon anndi hari ko on seeɗaaɓe, o ɓeydiri on, bima ta'lamuna, sabu ɗin piiji ɗi annduɗon. O ɓeydiri on, aataakum, ay, o okkori on ko wi'etee kon jawle buy e ɓiɓɓe buy, mimma ta'lamuuna, sabu kon ko anndon, ay, summa bayyana ma aataahum. O ɓangini ko honɗum o okki ɓe. Ay, amaddakum, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o ɓeydiri on bi an'aamin, neemoraaɗi, wa baniina, e ɓiɓɓe worɓe ɗuuɗuɓe, wa jannaatin, e ngeseele, wa uyuunin, e canɗi. Allah ɓeydani on ɗum ɗo fof. Inni min, moodi, akhaafu alaykum, miɗo hulani on adaaba yawmin, lette e ñalaande, azimin, mawnuɗe, so on rewaali Allah. Qaalu, ɓe wi'i, he, ko a Yahuudu, meɗen yeetaade ma, sawa'un alayna. Hino fota ter e hoore amen, a wa'azta, ko a waajotooɗo, a waajike, am lam takun, ka a laataaki, minal waa'iziina, jeyaaɗo e waajotooɓe, no fotana men ter, wota bunnu kure ma e kaaƴe, men wonaali meɗen gomɗina. In haada, ɗum ɗo wonaali illa khuluqul awwalina, so wonaa ngikku yimɓe aranɓe ni, ko ko men jokki ɗo, haa menen fuɗɗa yiireede ɗum. Men tawi ɗum no jokka, wa ma nahnu, men wonaali bi mu'addabiina, ko men letteteeɓe. Ɓay adinooɓe jokkude ɗum ɓen, sincuɓe ɗum ɓen, haa hannde ɓe lettaaka. Ko raɓɓiɗi kon, fa kaddabuuhu, Allah daali ɓe fenni mo, fa ahlaknaahum, menen kadi men halki ɓe. Inna fi daalika, annde woni ɗon kadi, la aayatan, maande njannde. Wa ma kaana, kono laataaki, aktharuhum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, mu'miniina, hiɓe gomɗina. Wa inna rabbaka lahuwal aziizur rahiim, annde no Joomi maa kanko woni tedduɗo on, kanko woni yurmeteeɗo on, yo Allah teddi en, yo Allah yurmi en. So ɗum feƴƴi, kaddabat Samuudul mursaliin, yimɓe Annabi Saalihu ɓen kadi yeddii nelaaɓe ɓen. Idh qaala lahum, tuma nde wi'annoo ɓe, akhuuhum, musiɗɗo maɓɓe on Saalihun, alaa tattaquuna, on hulataa Allah? Inni min lakum, wonande on, rasuulun, ko mi nelaaɗo, amiinun, holniiɗo. Fattaqullaaha, hulee Allah, wa atii'uuni, ɗoftoɗon mi. Wa maa as'alukum, mi lanndaaki on, alayhi, e ko mi waajotoo on ko, min ajrin, immorde e njoddi. In ajriya, njoddi an ndin wonaali, illaa alaa rabbil aalamiina, so wonaa ka Allah jeyɗo winndere nden. Enee onon hiɗon sikka, tutrakuuna, on accitirte, fiimaa haahunaa, e nder ko ko wonɗon e muuɗum ɗoo, nii nama nii. Hii, hiɗon jokki weli foti e puyndan ƴawra jippara, on sikku ko nii accitirte ɗon, aaminiina, ko on hooliiɓe. Fii jannaatin, hiɗon e nder ngeseele mon, wa uyuunin, e canɗi, wa zuruu'in, e remruuji, wa nakhlin, e tamarooje, tal'uhaa, ɓiɓɓe mum hadiimun no cinkondiri. Onon ko nii accirte ɗon, on haɗataake, on yamirtaake, waawaa wonde. Wa tanhituuna, hiɗon lesa, minal jibaali, immorde e pelle ɗen, buyuutan, waɗon cuuɗi, faarihiina, hiɗon welti, hiɗon bunga, hiɗon ñaaƴa, ƴawra jippora. Fattaqullaaha, hulee Allah, accon ɗum. Wa atii'uuni, ɗoftoɗon mi ko mi yamirta kon. Wa laa tutii'uu, wota on ɗofto, amral musrifiin, yamiroore ɓee ɗoo bonnuɓe, ɓee ɗoo feƴƴintinɓe bonne. Alladiina, ɓen, yufsiduuna, bonnuɓe, fil ardi, ka leydi, wa laa yuslihuuna, ɓe moƴƴinaali. Wota on ɗofto ɓe, on borrete. Qaalu, ɓe wi'i, hee ko an yo Saalihu, innamaa anta, ay an, anndu an, minal musakhkhariina, ko a jeyaaɗo e mbilɗaaɓe goy, ko a yooliiɗo wonɗo, ko mo a haaju mum boni. Maa anta, a wonaali, illaa basharun, so wonaa ko a neɗɗo, mislunaa, sifa amen, naa a jinna, naa a malaa'ika. Fa'tinaa, addanii men, bi aayatin, maande hollunde ko a nelaaɗo. In kunta, so a laatike, mina saadiqiina, ko a jeyaaɗo e goonguɓe. Qaala, o wi'i ɓe, awa daree ɗon non nani. Hiɓe e fetere, hiɓe e hoore fetere. O wi'i, awa haadihi naaqatu. Awa o wi'i ndaa ɗoo, ko ɗum woni haadihi naaqatun, ko ɗum woni mbaa ɗoo, ko ngelooba ni. Mbaa mba suti ɗon ɗoo ko ngelooba ni. Lahaa, hino woodani ma, shirbun, njaran ko mbo duwaa yarde ka caangol ñallal. Wa lakum, no woodani on onon kadi, shirbu yawmin, yarugol ñallal, ko ɗum woni ma'luumin, anndaangal. Bi maanaa caangol ngol jooni waɗaama tuuru tuuru hakkundeeji mooɗon. Ƴoogon hannde yaron ko wuppiron e ko lootoron e ko yaron hannde. Kamba kadi mba yaha janngo, mba yara ɓihi ndiyan ko woni ton kon. Donc haray ko ni woni tuuru tuuruuji ɗin hakkundeeji mo'on. Alaamatan lakum, mbaa ngelooba ko maande wonande on. Lahaa shirbun minal maa'i, himba mari droit yargol ndiyan ɗan ñallal, wa lakum shirbu yawmin minal maa'i. Onon kadi hiɗon mari droit yargol e mabba ñallal ndiyan ɗan. Ma'luumun, anndaa ɗum, bin nubati. Yawmun lahaa wa yawmun lakum, lontondirgol. Onon ñallal, kamba ñallal. Wa laa tamassuhaa bi suu'in. Wota on memir mba ko boni de, ta on soppu mba, wota on memu mba. Yehi ɗon haa tawi o sikkitike ɓe waray mba woni. Fa ya'khudhakum, sakko nanga on, adhaaba yawmin, lette ñalaande, azimin, mawnde. Ɓe yeddi mo, fa aqaruhaa, ɓe soppi mba, fa asbahu, ɓe wonti, naadimiina, ko ɓe nimsuɓe. Sabu ɓay ɓe soppi mba, ɓe ari ɓe inni, ko ɗum woni Annabi Saalihu, min soppi mba kala ko watta o e waɗu non. O lanndii ɓe si mba waɗuno hito. Ɓe inni, hii, mba waɗuno hito. O wi'i ɓe laabi jelu, wo mba ñuuñuno laabi tati. O wi'i, awa, fatamatta'u, no ɓe addirani en ka suuratuuji dow to, fatamatta'u salasata ayyaam. Awa non kadi dakimitee balɗe tati. Ko mba ñuuñi kon laabi tati, ko mba haalani on ɗum ko firi, wo non kadi ko balɗe tati luttirɗon aduna. Fa akhadhahumul adhab, lette ɗen nangi ɓe, ko non woniri ba'da salasati ayyaamin, ɓaawo balɗe tati. Ɓe wi'i en ka tafsiru Safatu Tafasir, wonde manna ɗum ko waɗi, ko e alarba ɓe soppi mba, ɓe ñalliti alkamisa, juma, asewe, lette ɗen ari e ala. Inna fi dhalika, annde woni e ɗum ɗoo, la ayatan, maande mawlanaande. Wa ma kana, kono wonaali, aktharuhum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, mu'minina, hiɓe gomɗina. Wa inna rabbaka, anndu no Joomi ma, lahuwal aziz, kanko woni tedduɗo o, arrahimu, yurmeteeɗo o. Kadabat, fenni, si ɗon feƴƴi, qawmu Luutin, yimɓe annabi Luutu ɓen, al-mursalin. Id qaala lahum, tuma nde wi'annooɓe, akhuuhum, musiɗɗo maɓɓe on Luutun, alaa tattaquuna, on hulataa Allah, accon waɗugol luutiyankoyaagal, accon waɗugol zina. Inni min lakum, wonande on, rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, holniiɗo, fattaqullaha, hulee Allah, wa ati'uni, ɗoftoɗon mi. Wa ma as'alukum, mi lanndaaki on, alayhi, e ko mi waajotoo on ko, min ajrin, immorde e njoddi, in ajriya, njoddi an ndin wonaali, illa ala rabbil alamina, so wonaa ka Allah jeyɗo winndere nden on. Ata'tuuna dhukraana, onon on ara yiidon e worɓe ɓen gorko e gorko, minal aalamiina, immorde e tagoore nden, wa tadharuuna, accon, ma khalaqa lakum, kon ko Allah tagani on, newinani on, daginani on, rabbukum, joomi mon, yo on yiidu e muɗum, min azwaajikum, immorde e ɓeynguuli mon ɗin. Hey, bal antum, si ko woni onon ɗoo, mi yi'i on qawmun ko yimɓe aaduna jaggutuɓe, feƴƴiti keerol. Nokku ko wi'i, ma sabaqakum bihal awwalun. Hay gooto aditaaki on e waɗugol ɗee golle ɗe waɗɗon ɗoo. Nokku ko non o haalirani ɓe. Qaala ɓen, hey ko ayo Luutu. La in lam tantahi, wallahi si a haɗitaaki ya Luutu, la takunanna, wallahi a laato minal mukhrajina, jeyaaɗo e yaltinaaɓe ka saare ɗoo pes. A yaltiray ɗoo jemma, a yaltay ɗoo ko mayɗo yalti e tappaandu. Ɓe anndi ko ɗum woni e golle jaahili, ko kammbugol. Qaala wi'i, inni min li amalikum, ɗoo wonande golle mon ɗen, kala ko waɗata on lan, kala ko waɗoton lan min on, minal qaalina, ko mi jeyaaɗo e añuɗo golle mon ɗen, miɗo kondani. Haray ko nii woniri julɗo. Fii so tawi woni a haɗii haɗoore maa nde nafata, so tawi ɗa waawi haɗude, haray haɗu yaa sheeku. Kala gollal moƴƴal ngal yi'uɗaa waɗaaka yamir, kala bonnere nde yi'uɗaa kondan nde. Rabbi Joomi najjinii dandan wa ahli e ɓeynguure an nde mimma ya'maluuna immorde e ko ɓe woni gollude. Fa najjaynaahu men dandi mo, wa ahlahu kanko e ɓeynguure makko nden ajma'iina ɓe denndaangal. Illa ajuuzan si wonaa yummiraawo fil ghaabiriina on ɗon ko jeyaaɗo e yoolaaɓe halkaaɓe. Summa dammarnaa refti men halki men yooli al aakhariina hedditiiɓe ɓen. Wa amtarnaa ko ɗum woni men toɓini alayhim e dow maɓɓe mataran toɓo. Kono wonaa ndiyam. Fa saa'a bonii matarul mundariin. Toɓo waajaaɓe salii ko toɓinanaa sabu ko kaaƴe. Musawwamatan inda rabbika, ko kaaƴe woni ko fiɗiraaɓe. Inna fii daalika, annde woni e ɗum ɗoo kadi la aayatan maande. Wa maa kaana, kono wonaali, aktharuhum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, mu'miniina, hiɓe gomɗina. Wa inna rabbaka la huwal aziizur rahiim. Anndu no Joomi maa kanko woni tedduɗo on, kanko woni yurmeteeɗo on. Si ɗum feƴƴii, kaddaba, fenni, ashaabul aykati, yimɓe aykati ɓen. Ɓen ɗon kadi fenni ko onon yo musiɓɓe julɓe, al mursaliina, nelaaɓe ɓen. Ashaabul aykati, ko ɗum woni ɓen ɗon kadi, awa ɓe fenni ko ɗum woni nelaaɓe ɓen. Ashaabul aykati ko woni ɓen, ko yimɓe annabi Shuaybu ɓen. Ashaabul rassi, ashaabul aykati, fof muɗum ko yimɓe annabi Shuaybu ɓen. On anndi al aykati ko leɗɗe, ko forêt, ko ɗum wiyetee forêt, ko ɗum wiyetee al ayka. Yimɓe makko ɓen fenni al mursalina laaɓe ɓen. Id qaala lahum, tuma nde wi'annooɓe Shuaybu, annabi Shuaybu, alaa tattaquuna, on hulataa Allah, inni min de lakum wonande on rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, holniiɗo, fattaqullaha, hulee Allah, wa ati'uni, ɗoftoɗon mi, wa ma as'alukum, mi lanndaaki on, alayhi, e dow ko min on waajaade ko, min ajrin, immorde e njoddi, in ajriya, njoddi an ndin wonaali, illa ala rabbil alamina, so wonaa ka Allah jeyɗo winndere nde on. Tawi no jeyaa e bonnereeji yimɓe annabi Shuaybu ɓen, janfagol ɗuyta ka etugol e ka peesugol ka ngeyngu, bi maanaa ɓe janfoto tawti shirku ko ɓe jokki kon. O wi'i ɓe, awful kayla, timmini etugol ngol, wala takunu, wota laato, minal mukhsirina, jeyaaɓe ɗuytayɓe ete. Wazinu, peesire, bil qistasil mustaqim, peesirɗe ñiiɓuɗe, fewnon sikeeli on haa o feewa. Wala tabkhasu nnaasa, wota on ɗuytan yimɓe ɓen, ashya'ahum, coggeeli maɓɓe ɗin. Ko ɗum woni ko mi torii on. Wala ta'thaw, wota on yaaru fil ardi, ka leydi, mufsidiina, bonnugol, ɓaawo moƴƴinaama e mayri. Haray ko ɗum woni ko mi torii on. E kadi, wattaqu alladhi, hulee o Allaajo, khalaqakum, taguɗo on, wal jibillata, o tagi kadi koneeli al awwaliina, aditiiɗi ɗin, kanko tagi fow. Qaalu, ɓe wi'i mo, innama anta, ay an, Shuaybu, anndu an, minal musahhariina, ko a jeyaaɗo e mbilɗaaɓe. Wa ma anta, a wonaa, illa basharun, so wonaa ibnu Aadama, mithluna, wawɗo no min wayi ɗum. Ko honɗum waajantoɗaa mi? Wa in, si ko woni, nazunnuka, meɗen sikka ma, goy, la minal kaadibiina, ko a jeyaaɗo e fenooɓe. Si tawi non ko goonga wonɗaa, fa asqit alayna, haray taƴu liɓaa e hoore amen, kisafan, huntere moolanaande, minas sama, immorde asama on, deppoo hoore amen, muncita men, in kunta, si a laatike, minas saadiqiina, ko a jeyaaɗo e goonguɓe. Qaala, wi, Rabbi, Joomi, Rabbi, ko Joomi an, a'lamu, ɓuri anndude, bima ta'maluuna, ko wonɗon wowlude kon. Fa kaddabuuhu, ɓe fenni mo, fa akhadhahum, nanngi ɓe, adaabu yawmi zulla, bi maanaa lette, ko woni kon e ñalaande ɗowdi ndin, nanngi ɓe e lette, bi maanaa e ñalaande ɗowdi ndin. Ko faandaa ɗum nanngi ɓe lette yawmu zulla, ay waqafa al adabu, lette ɗe yani fawqahum, sengo dow maɓɓe, ka sahabatin, wano duulere, fa ahraqathum, ko ɗum woni kañum lette ɗen sunni ɓe, sunniri ɓe bi hirriha, sabu nguleydi majji on. Ko ni woni no ɓe lettira kamɓe yimɓe Annabi Shu'aib. Lette ɗen formi ari hoore maɓɓe, wayi wa ñaa duulere, kono wonti nguleydi hoore maɓɓe, sunni ɓe, lanni ɓe. Innahu no Allah, innahu no lette ɗen kana ɗe laatike adaba yawmin, ko ɗe lette e ñalaande azimin mawnuɗe moolanaaɗe. Innahu no nden duulere kana nde laatike adaba yawmin, ko nde lette e ñalaande e azimin moolanaande. Inna fi dhalika, ande woni ɗum ɗo kadi la ayatan maande. Wa ma kana, kono wonaali aktharum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, mu'minina, hiɓe gomɗina. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, no joomi ma kanko woni tedduɗo on, kanko woni yurmeteeɗo. Wa innahu, no nde Qur'aanaare, la tanzilu rabbil alamin, wallahi ko nde jippiinde, wallahi ko jippinide ko Allah jeyɗo winndere nden on. Nazala bihi, jippodi e mayre ar-ruhul amin, o ruhu hoolaaɗo Jibril alayhi salatu wassalam, o jippininde ala qalbika, ka dow ɓernde ma, li takuna, fii a laata minal mundirina, jeyaaɓe e waajotooɓe hulɓinooɓe, bi lisanin arabiyyin, e ɗemngal arabu, mubinin, feeñuka. Wa innahu, no Qur'aanu noon, la fi zuburil awwalina, hinde winndigo e ɗeri aranɓe ɓen, naa nde fof, kono yoga e aayeeje en winndino e mayre. Awalam yakun lahum, e laatanaaki ɓe ayatan maande, an ya'lamahu, nde ɓe anndata nde ɗo Qur'aanaare, an ya'lamahu, nde ɓe anndata nde ɗo Qur'aanaare, ulama'u bani Isra'ila, gannduɓe ɓe bani Isra'ila ɓen, gannduɓe ɓe bani Isra'ila ɓen, e newanaaki ɓe nde ɓe anndata nde Qur'aanaare. Ɗum haaniino, ɗum fotiino, ko ɗum woni nde ɓe anndata nde ɗo Qur'aan. Kono hatta ko hibbata hibba. Allah subhanahu wa ta'ala on daali, awalam yakun lahum, e laatanaaki ɓe ayatan maande nde ɓe anndira Nelaaɗo, an ya'lamahu, nde tawata hino anndi mo, hino humpiti fii makko, ulama'u bani Isra'ila, jannguɓe bani Isra'ila ɓen. Ɗum yonaali ɓe. Walaw nazzalnahu, si min jippinino nde Qur'aanaare, ala ba'dil ajamina, e dow gooto e yoga e tawɓe wonaa Aarabu ɓen, kala mo wonaa Aarabu ko ajam. Wono wi'irten noon enen kadi leƴƴi ɓaleeji ɗi. Kala mo wonaa enen ko leñol ɓalewol. No woodi ka ɗum tippaa, wata yimɓe ɓen kondanu ka hay si en wowlataaka, kono no woodi ka ɗum tippaa en, hollu ɗum hedditiiɓe ɓen ko ɓe leƴƴi ɓaleeji, dalil mum no woodi. Hara Allah daali men jippino nde e hoore goɗɗo goo hara naa Aarabu. Fa qara'ahu, o janngi nde, alayhim, e dow maɓɓe kamɓe Aarabu, ma kanu, ɓe wonataano, bihi, e mayre, mu'minina, ɓe gomɗina. Donc, kadhalika, ko ni salaknahu, men naadiri nde mal entente, men naadiri nde no boniri, fi qulubil mujrimina, nde ɓerɗe bandiiɓe ɓen, wonaa naadande nafaynde, ko wonde la yu'minuna bihi, ɓe gomɗintaa nde, hatta yarawul adaba al alim, haa ɓe yi'a lette musuɗe ɗen. Fa ya'tiyahum, ɗe ara ɓe, baghtatan, e juhe, wa hum, hara kamɓe, la yash'uruna, ɓe so'a anndude. Fa yaqulu, ɓe inna, hal nahnu, taw si menen men wonaali, munzaruna, nettinanteeɓe, afa bi adabina, Allah daali ene, e ko lette amen ɗen, yasta'jiluna, ɓe hawjirta, ɓe heɓay ɗe ko yonata. Afara'ayta, a yi'aali, in matta'nahum, si men dakmitii ɓe, sinina, duuɓi, thumma ja'ahum, refti aroyi ɓe non, ma kanu, kon ko ɓe laati, yu'aduna, heɓe foda. Waay wasi ɓe dakmitaaka hay ñallal. Ma aghna, nafataa ɗum, anhum, e maɓɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, yatamatta'una, hiɓe dakmito, yumatta'una, hiɓe dakmito. Wa ma ahlakna, men halkaali, min qaryatin, immorde e saare wo, illa laha mundiruna, si wonaa hino woodani nde waajotooɓe. Dikra, ɗum ɗo ko waaju, wa ma kunna, men wonaali, zalimina, tooñooɓe. Wa ma tanazzalat bihi, jippinaali nde e Qur'aanaare, ash-shayatinu, shaytanuuji ɗin. Shaytaane waawaa jippinde wano nde e Qur'aanaare. Et puis, wa ma yanbaghi lahum, haananaa ɗi goy kadi. Hay si tawi kadi ɗi inni ɗi ukkoto, ɗi waɗa ko ɗi haana waɗude, wa ma yastati'una, ɗi waawataa kadi awa jippinde Qur'aanaare nde. Innahum, no kanji, ani sam'i, ga yahugol jentoyo hay ko malaykaaɓe ɓen wowlata kon ka kammu, la ma'zuluna, ko ɗi heedaaɗi e mum jooni, ko ɗi sakkaaɗi, ɗi waawataa. Fala tad'u, wota rewu, ma Allahi, wondude Allah, ilahan akhara, reweteeɗo goo. Fatakuna, sakko laatoɗaa, minal mu'addabina, jeyaaɗo e letteteeɓe. Wa andir, waaju, ashiratakal aqrabin, gorol ma ɓurngol ɓattaade ngol. Conseil kanko Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, o ƴeewi fello hoore fello Safa, o noddi gorol makko ngol fof, ɓe mooɓi, o waaji ɓe haa o ɓay o gayni. Ko nden ñande Aba Lahabi inni, ene Muhammadu, ali hada da'awtana? Ko sabu ɗum ɗo noddirɗaa men, tabban laka, tabban laka, tabban laka, laabi tati mo wolidini. Yo Allah halke, yo Allah halkaare woodani ma, halkaare woodani ma. Hewtugol maɓɓe ka suudu Allah jeppini suratu Aba Lahabin, ka yettanagol Nelaaɗo, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. juuɗe ɗiɗi abaa laabi ɗen fof halkike, ɗe halki. Sabu wi'a juuɗe ɗen halkike, wi'a ka hoore nden halkike, ko sabu ko juuɗe ɗen o sappori Nelaaɗo o kambi, ko ɗum waɗi. Allah daali, "Waqfid, joltin, janahaka, gabitanji ma ɗin, liman ittaba'aka, wonande on kala jokkuɗo ma, minal mu'minina, immorde e gomɗinɓe." Ko faandaa e Nelaaɗo joltin gabitanji ɗin, na si Nelaaɗo no mari gabitanji, aalegoy ko yo wonu newaniiɗo, yankinaniiɗo gomɗinɓe ɓen. Si Nelaaɗo ɓurɗo en fof wi'aama yo yankinano en, itti e sikke men, accen tappugol ɓernde, accen wi'ugol min. Ɓe wi'i, "Man qaala ana, ana, fa laysa huwa." Kala wi'uɗo ko min, haray wonaa kanko woni kanko ila nden ñande, ko waɗa Allah non. Fa in asawka, si ɓe yeddii ma, faqul, wi'i, "Inni min bari'un, ɗo ko mi woɗɗitiiɗo, mimma ta'maluna, e ko wonɗon gollude kon." Wa tawakkal, hooloraa, alal azizi, e dow oo ɗoo Allah, arrahimi, yurmeteeɗo, hooloraa oo ɗoo, haray a tippii ka ñolataa, ka wuɗataa. Alladi, yo Allah jo, yaraaka, sutiiɗo ma, hiina taqumu, saanga immotoɗaa jemma e ñalorma fii juulugol. Wa taqallubaka, e nder waylitale ma ko waylitotoɗaa kon, ko memminotoɗaa kon, fi sajidina, e nder sujudeeje maaɗa ɗen. Innahu, no Allah, huwa samiu, kanko woni nanoowo, al alimu, annduɗo. Allah daali, "Hal unabbiukum, taw si on accay jooni non mi humpita on, ala man tanazzalu shayatin, ko e hoore hombo seytanuuji ɗin waawi jippinde? Ko e hoore hombo seytanuuji ɗin jippinta si ɗi waawi jippinde? Tanazzalu, ko ɗi jippinta, ala kulli affaakin, ko e dow kala heewɗo penugol, atimin, rondiiɗo bakkaatu, ko e hoore ɓee ɗoo si ɗi waawnoo jippinde, ko e hoore ɓee ɗoo ɗi jippinta waawi aw. Naa e hoore sifa Muhammad. Yulquuna sam'a, hiɓe jentoo noppi ɗin, hiɓe feroo nanɗe ɗen, fii jentagol, kono wa aktharuhum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, kaadibuuna, ko ɓe fenooɓe. Wa shu'araa'u, yimooɓe ama ɓee, yimooɓe ama ɓee, yattabi'uuna, ko jokkata ɓe, al-ghaawuuna, ko bewɓe ɓen. Si woni dédicace no woodi, nouvel album no yaltude, Palais des Peuples, Belvédère, ɓay ɗen anndi Hôtel d'Indépendant, ɓay ɗen anndi ko e nder ɗii nokkeeli ɗoo, Hôtel Kama en, ɓe ɓurata waɗde dédicace ji ɗin. Ɓe invitataa toon si wonaa bewɗo ɗimmoojo makko. Si ɗon faalaa jentee tun communiqué ji ɗin ka radio e ka télé e ka radio privé ji. Hin ko bewɓe ɗimmooɓe maɓɓe woni ko ɓe invitata. Ko bewɓe ɓen kadi woni ko noototoo, ko ɓen woni ko jokkata ɓe. Yimuɗo e jokkuɗo mo ami ɓe fof ɓe woni bewɓe. Alam tara, yaali, annahum, no ɓe seedee ko ɓe bewɓe, fi kulli waadin, e kala aynde, yahimuuna, hiɓe wuma, wumannoo, sula, yawtande ko woɗɗi wo, ko woɗɗi ɓe yaha ɓe nootoyo noddaandu ka Ibliisa.